الحمد لله رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرال خدمات أن نغوطاقو دينا ونتلمنا مجلة قربي وتنهاء تكتيل إذن جبت الله سبحانه وتعالى بطن دين أودو نيمة منغندو دا سيمبية اللمت نيمة جد الله سبحانه وتعالى وطن ينباوا كسند كان كوي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها سينجو دي ما اللمي نيمة جد الله سبحانه وتعالى رفي من ينباوا معنى لمدد الجياه النيمة منغندو دا بردو فف نيمة جد كنيمة الإسلام نعم الإسلام كان يبور مونود إنما جف أرحبا أوند براج كان يبور فو مونود إنما ج الله سبحانه وتعالى تبيد إن ودي إن معنا جول ب إن جفت من في لتاونا كرم نعم مغندو دا ورب مونود إنما ج حقيقة سينجيبي دورو لورو باركين دون غون إن مندو ndudo lewru barkindu no gondene mundu kadi batten haqqillaaji no feewi dalama golleji meden chowe hen sanani hunde ne sobe e golleji ko golle de ko made golle taf ndaroden koren julen chakoden baden kala ko ganduda ko ene maana fatire e golle mojje ndudo lewru dum wonanten hono ko mbieten joni e jamanuji meden na promoso dum ko ganduda kala ko bawda rewde e lewru ndu ko ko sawete hay nafilatan wattete kom no ko farillani ala ko hali ala farilla gila e nafku golmu ha e njulumu ha e kala kala mun gede modje laabi modjine keewi dum non gor fu yo jew damude modjere uddita wona e hen hade lewru ndu mayde anda so tay ko ndu do wonata maana lewru mun wattan e inshallah hen jejjita hen salminde hen serembe meden na teddube wandirabe rewbe kala gondo e dingiral gal en salmini fof en juurima en nyaagima duwa en neldi duwa Allah subhanahu wa ta'ala rokko en kadi baraji podadi e lewru ndu ko bawden hen kadi gollude fu yo Allah sawan men ko bawden hen kadi tatade fu yo Allah yawtu o yafo kala kadi ko mankinden e jomirado timminan men ya arhamar rahimin ko way non Sheikh Badi Mahmoud so Sheikh Al Hassan Tupil Ba'en serembe tan so mi yom limtumi jumat mi salmini fofof mi ñaganima Allah fofof moƴƴere e ɓamtare
dum non windande meden onono soxna salimata bawiri sowiri ni ko fatire em njulu ko adi fafta fo ganden ko dum jokdu e jokli l'islam kayru maana jokdu ndun don wundu jetta darnde immere salimi awi igo o maana jokli l'islam di kayru maana njulungu wonata hen maana immel ko wayno joni awi ko adi fafta ko neddo wotu ina Allah biya kalima ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah o do kalima dum do won jokdu adinu e l'islam de tawno nelaadu sallallahu alaihi wa sallam nelama do makka do dubi sappo goddum arani julu arani de nelaadu sallallahu alaihi wa sallam royrama o royrako yo addo julungu o yide e jomiraadu subhanahu wa ta'ala rokki mo julungu bandiraabe njulu wana hunde tokkere e l'islam sen jeewi gede de kala kala ene wiye rok nelaado rokka dum ko do lesdo kono njulu nelaado sallallahu alaihi wasallam ko to de yaano to jomira subhanahu wa ta'ala den woni ko rokka njulu ngu der woni ko njulu ngu farla dum non o ngun don njulu so tawi neddo andaano julirta yo ewtino hore mun no feewi sabu ene jeya hen ko adotoda nyaawede e golle maado ko njulu dum non njulu ngun don fotani yebede ngu foti andede ngu foti faamede ngu foti daranede ngu gollire ko den woni jango yawmal qiyamati sa darima e wa hono no nelaado wirini awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawmal qiyamati as-salah ko arwande ko neddo ene nyaawe jango yawmal qiyama ko njulu dum non ngun don njulu neddo yo daro dado andangu tafo en bi farlama maana jila nelaadu sallallahu alaihi wasallam ene makka nelaadu immodima e njulu ngu makka o firdi e maggu o yaadi hen madina e be njula itande wiyama hade fergo duubi didi walla duubi tati en bi ala ko hitande e feccere ala kulli halin kam njulu ngu nelaado rokkaka dum so wana o timmini duubi sappo e letar makko he e haqiqa kadi njulu bure mudunna walla njulu ala hali mudunna e mbawa gasnidde e njofoto hen ko heddi ko non kala jogibe hen namnal eden bismidum namno ko ganduda ene sali dum e njulu he walla ene manki famde hen insha Allah ko Allah fammin en hen njabo den kadi serem be men heddibe dingal ngal wonbe dingal ngal kanyum en nene insha Allah ma ballis en hen ay insha Allah se en jeewi ayeje qur'ana garde e jangtaade bure njulu en baba limtidde dum kono ma en jofu hen kam sen jeewi ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim wa allawino innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa 'asa ulaika an yakunu min al-muhtadin allawi nabide den gandi innama ko wonata koko hasr naam nabide wurnata e dido jamaaji wurnata dido jamaaji ko on gon indo Allah subhanahu wa ta'ala en gandi gon inde Allah e hore mudunna bural mudunna Allah wi non wurnata dido jamaaji ko ben gonɗinde Allah subhanahu wa ta'ala tawno sen jeewi ko wiyete imanagal ko
ko wiyete waliyagal ko ko gonginde Allah alladina amanu wa kanu yattaquna allabi gongdimbe Allah be ngayni be kuli Allah ko wi ben non woni wurnobe jamaaji be ko gongdimbe Allah be gongdini nyalawma dargal nyalawma battindido be gongdini dum ay daiman haqqillaaji mabbe ene miijo ene ngartira wonde jango yawmal qiyamati ko yimbe ko ko daroto goto fu ene nyaawe e golle mun ko golluno modde de biye nani bonde de biye nani yo allahu hebbinan men moddi meden na burto bondi meden na bi rahmatihi wa mannihi wa karami ay o wi wa aqama as-salata yo tan dum do de o wi amana billahi wal yawmil akhir o rewnen ko hodum wa aqama as-salah ay o nyibna njulu wa ata az-zakah o rokka askal wa lam yakhsha illa Allah wa hula nisuwana Allah fa asa ulaika ya ma bedo de dum woni fellet tigi tigi bedo sifori be dani an yakunu min al-muhtadin be woni fewtube maana e ko Allah wi e ko nelaado Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi dum non si en jeewi e odo aya qur'an rokkata en wonde wurnata jamaaji bi so wana ben be ganduda e ko darnudo njulu nyibnudo njulu sabu woni wurnude jama masjid ko julde de wana kay pentiraji wana kay nyonnude wana kay waddi hen sajaduji wana kay wana ko ganduda hande eden jiya buri hewde e jamaaji meden na ko dum don taw ko buri himmude ko ko woni ko wurnata jama ko ko yimbe be tawtede e der jama hen juula ene ngoni maana dente burngal burde hewde ene ngoni maana waktuji di ganduda taw kala waktu darata joomun en e jamaaka haka heewa ya tawno eden jogi yimbe mun hande yimbe ganduda ko hebbina jamaaji di ene joga e gure de kono ene famdi hen tan jamaaka njiyata heewuka tan maana kala waktu de yoni ka heewa yimbe de tawno kala no yimbe buri ri heewirde e jama den baraji mun en burata heewde dum non batten haqqillaaji wurnude jamaaji di wurnirede njulu nguudo ngu gonden e windande mun hande dum se en jeewi ayeje garde e der qur'aana ene kala njulu ma abbo e temedere be hen bi ma chapande jeetati en jeenay en tawe ko ayeje kaloje e ayeje maana golle tawe ko njulu e surindinama dum don non en gandi wadde dum wana hunde tokosere to Allah subhanahu wa ta'ala ha Allah yorondiru o wi wonde e demgal nelaado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid ay aqrabu alladhi ko buri bada burata badade ay aqrabu ma yakunu al-'abdu jiyado Allah ene bura badade jomudunna ay ko do o woni e njulu e ngandi kam sajid cujjudo sujud ko woni ko njulungu don do ala sujji den burda badade Allah nalaado men sallallahu alaihi wa sallam so tawino dani cadele so tawino maana bernde de maana mettama o wiyata ko ya bilal arihna bis salah ay foftinir en njulu nalaado men sallallahu alaihi wa sallam julan no so dani no cadele so tawi bernde de faadi walla o yi maana hammuji o juula enen non hande so tawi neddo dani ko ganduda ko way hono non holne heewi wadde heewi yaade ko gede de ganduda ko karmude imma yaha yewoy neddo goddo nodda dum
be ngona e nyohde be ngona e halde halullaaji walla ni bom jomun wi'a dum arje hen mira andi to maana cerno goto sa yehi ton kala haaju maada humtoto Allahu akbar yewne laado ma ko wadanno ko yimtina nyalaado maada sa dañi ko ko mettuma sa dañi ko himmi maana hammu heewi e bernde ma hono batta podda ko ewde maana satallama challigoda timmina salligo moddina dum ha modja on sa anden kuccita e jomiraado subhanahu wa ta'ala o mo badima don to jomma badima don non on sa sa noddimo o jabo dum do ko ibural mangal gal Allah wadani en enen lenyol nelaado sallallahu alaihi wa sallam ha nelaado wi don fajtaidu fi du'a ay don do badida jomma do o yattino don e du'a ara do wonduno e cadeele ara wonduno e metti ada wonduno e gede de ganduda ede choklirma ha ada runki andudu no batta wandani Allah subhanahu wa ta'ala en badima do dum don non wadde dokka den ko hunde mawnde ha ko nelaado meden no sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o mo wiyanno wonde aywa ko den neddo buri badade jomudun na do sujjidi walla o wiya kanko on don nelaado sallallahu alayhi wa sallam Bilal wallu min foftinir en juulu ay en gandi juulu ngu wadde ko ngun don woni kala kala meden dum non daroden battenen laaje no feewi insha Allah ay insha Allah sen jeewi e hadiseje de nelaado sallallahu alayhi wa sallam jangtani en juulu bure mudun e de keewi en jeewi hadiseene jiya hen nelaado men sallallahu alayhi wa sallam wi من تودع للصلاة فأسبغ الوضوء ثم مشى إلى الصلاة المكتوبة فصلاها مع الناس أو مع الجماعة أو في المسجد غفر الله له ذنوبه وفي واند اون دون مغندو دا تشلي جيدو واند نجولو وصلقو اياها ومهوشن نجولو ko timmini sallige o batten hakkille nelaar sallallahu alaihi wasallam heewina sone haala njuru o wiata ko ay joomun timmina sallige o wi refti o yaha fewde e njulu ngu ganduda tawe kadi ko ngu farlaangu o julangu wondude e yimbe walla wondude e dental ko gotum walla o wi fil masjidi e der jama o wi Allah subhanahu wa ta'ala ya fama bakkatuji makko Allah subhanahu wa ta'ala ya fama bakkatuji makko kala ko jiida neddo ene dari hande ene golla darti ko yaafede ha Allah wi'a inda alquran sabiqu ila maghfira min rabbikum ay ndadu manan badde dandu fewde e hodum yaafede hoko rewnien wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin jaajeedi al janna o jaajeedi ndi wiade hala juute ki Allah halnanen o wi ko jaajeedi ene foti asamanuji di jeedidi e leydele de jeedidi aljanna on jaajende mum ene foti non dum non en gandi do wonde yaafede de kala hunde ko neddo ene himmirana yo daro dado maana toujours wona jaafar kala golle biyaade wonde sa golli ene wona sababu jaafeda wat fere ndaroda no yafamu ya o ardata on sa anden wana aljanna o no Allah wirini ya Allah wadmo gedu meden buri habnade hol burdo perdude neddo fu burani perdude on mo ganduda wiyama aljanna o
jaajeende mum tan ko asamaanuuji ɗi e leyɗele ɗe poptoɗen ndi tawa aanu hay nokkuyel gootel hay galeyel gootel alanaama hen perduɗo fof aan ɓuri perdude yo allahu danndu en banndiraaɓe wallahi no hulɓini ene hulɓini neɗɗo ne yurmini so tawi wiyaama aljanna no wayni yaajje juuteendi mum haalaaka ɓeewi ene jogii toon nanngam ɓeewi ene jogii ga nanngam e ndeer aljanna aan tawa nokkuyel gootel maana lelnde lelngo faɗo alanaama e on aljanna yo allah danndu en de yo allah subahanahu wa taala waɗani en moƴƴere rokka en yaafeede haa ka eɗen naatira aljanna allah subahanahu wa taala inchallahu jaafoɗe de wonko joltata hen sa'a fof ene tardina neɗɗo eyyi kadi qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o wi assalatu alhams waljumua ila aljumua kaffaratun lima baynahunna ma lam tugsa alkabairu o wi njuulu nguuɗo juulɗeele ɗeeɗo joyi sa yiɗi mbiya juulɗeele ɗeeɗo joyi e juma haa juma nelaaɗo hoko wi o wi ko ene hafra ɗum ko woni hakkundere majjum ko ɗon ɗo a araani walla ɗon ɗo a hippaaki e goofi mawɗi ɗi aɗa waɗa ɗum bakkatuuji tokosi ɗi fof ɗin kam yaafete ma dama aɗa juula e bakkatuuji tokosi ɗi momtete mawɗi ɗi noon paamen banndiraaɓe daiman eɗen kaala sa waɗi ɗum ɗo bakkatuuji ma njaafe sa waɗi ɗum ɗo bakkatuuji ma njaafe ko bakkatuuji ko sagair ko tokosi mawɗi ɗi yaafirte ko tuubde iwa heen acca haa laaɓa woɗɗo on sa'a nden e allah subhanahu wa taala o yaafo ma ko bawɗo yaafaade on sa'a nden e o yaafo ma kono aɗa waɗa bakkatuuji mawɗi aɗa dooni heen a yaarani heen caggal on sa'a nden ngannda ewa sa mayri noon ko danger bonɗo ɗum woni ene jeya heen kadi nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam omo wiya e hadis makko goɗɗo ma min muslimin yatadahhar fa yutimma ad-duhur alladhi kataba allahu alayhi fa yusalli hadhihi as-salawat al-khamsa illa kanat kaffarat lima baynaha kono ko jawtuɗen ko tan hay gooto juulɗo gooto wonaani omo laaɓa maana o ƴetta salligi o timmina laaɓal salligi ngal ewa o juula ɗum ko allah subahanahu wa taala farli e makko ko on sa'a nden juulɗeele ɗe joyi so wana tan allah subahanahu wa taala hafranamo e ko woni hakkundere majji ko naam inchallahu ɓe ngartu waɗi ɗum waɗi so en ƴeewi e hadis nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam omo wiya ara'aytum law anna naharan bi baabi ahadikum yagtasil minhu am fihi kulla yawmin khamsu marrat hal yabqa min daranihi shay qalu la yabqa min daranihi shay qala fadhalika mithlu as-salawat al-khams yamhu llahu bihinna al-khataya yow oɗo hadis nelaaɗo wi wonde kaala ne kam walla kabre kam so tawi weendu walla caangol ene damal gooto e mooɗon omo looto e mayru maana kala ñalawma laabi joyi mbele
ene heddo e terde makko bandu makko ndu bele ene heddo hen tuundi sahaba be kebbiti be mbi ala heddo ta ko bandu makko tuundi dalado mitlimbe o wi ko hono non juldeele de joyi so tawi ada juula de kanje juldeele de joyi e be mom tamma bakatuuji e be mom ta bakatuuji bakatuuji so mom tima bandiraabe cadeele ngasi cadeele jehi dum non Allah subhanahu wa ta'ala rokku en huccande njulungu rewindade njulungu no hanirtani eno nelado Allah subhanahu wa ta'ala yamriri eno nelado sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yamriri ay insha Allah se en jeewi Allah subhanahu wa ta'ala wondo o halata walla nokkuje ha heewi e der qur'ana ben don juulobe o wi alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun ben gongdimbe Allah ay Allah subhanahu wa ta'ala be ngiyani Allah e be gongdini Allah e be ngoni wirniibe e be ngoni be ganduda hay goto ala do be ngoni do e be gongdini hen Allah subhanahu wa ta'ala onno nelado wirno ittaqillah haythuma kunt hul Allah kala do gonda ko e sundene ko e wenjene an kay won kuldo Allah hoko Allah rewni hen o wi ko e be nyibna juldele de julungu ganduda e be dari hen honono Allah yamriri yo timminire no nelado sallallahu alaihi wasallam yamriri yo julire ko non be julirta ko non be darori hen e jawdele mabbe de ko be kebi hen ko ko Allah arzi ini be hen e famdude e be nafqa ma dama e be jogi jawdele ay kadi o wi ba aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'a ar-raki'in wa aqimus salata nibne njulu wa atuz zakata totte askal warka'u ndukje ma'a ar-raki'in wondude e rukjode be ngandi do en holla en wonde wonande gorko waddi e mudunna ko juloyde e dental ay ko juloyde e dental dum woni se en jeewi nalaabu sallallahu alaihi wa sallam hadiseje garte e dum don ene keewi se en jetti hen hadis mo nalaado wiino la amana liman la imana liman la amanata la wala salata liman lam yaqra bi fatihati alkitab ومن سمع النداء ثم لم يستجب بغير عذر فلا صلاة له اي اويكو امانا على اون مونغاندودا ايماناغال على اون مونغاندودا وانداني امانا ولاري على امودن فنان اكولني دو اي اي غور سوسا دو الله امودن اي وبوندي غول اي wana koddido mun wana goddo e ko neddo tan mo ganduda o wana kollido on imanagal alaym on kadi juldo kadi julde o julani hen fatiha julungu mana o ala julu dum non edin baddo yeccitande waqfa hay so kayi mana e neddo o do o mon jula maydo o wasa julden hono no wirete hande bawdo duwa o yo duwa o wawa duwa o yo wi allahumma ghafir lahu warhamhu bandirabe dum do jiya ko e rabbe dinade no feewi sabu nalaadu sallallahu alaihi wasallam o wi ko la salata maana liman lam yaqra bi fatihati alkitab
julu alana o mo jangani fatiha eden gandi julde maydo ne ko julu sabu julu ni laslimun eden ponno halde luga ku du'a ku du'a dum non ara duwono maydo deda ko ya jangu hen fatiha ya jangu hen darne ara nerende fatiha darne timmerende jula e nalado taw ko salatu ibrahimiyya sallata jula salatu ji goddinan ton tan gaddaari beyda hen taw jeyaka hen salatu ji ganduda bidaji ko en salatu fatiha ko en salatu nabiyya ko en salatu dalfi hay goto anda dido fof ganden sallata sada jula maydo e badaadi hen dum tan hollari holli men bongol ido salatu ji dum do tan holli en bongol ido salatu ji ay garta dum non o wi on don nando noddinandu o yahani noto yaade julu alanamo nana noddinandu ala do galle ma do wala ala do jardin ma do wala ala do boutique ma do wala ala e nokku do wawi wonde fof ma dama noddinandu ndu ananidu holko biyada don ya ya noto yaade ko yamirore won don ko e demgal nelado nelado ko ma yende ko anil hawa in huwa illa wahyun yuha dum wadi se en jeewi wa alaykum assalam wa rahmatullah se en jeewi e odo gumdo garnodo e nelado o wi nelado min de ko mi gumdo mi de yidi newnana kam mi juule do gallam do o haali gantu makko kadi o wi mi ala do wowo kadi alaykum assalam wa rahmatullah mi ala do wowo kadi lawol ngol ne wadi giene wadi gasde ne wadi koce ene wadi maana kaaje ne wadi kala kala nalaado ne wona nammi juula do nokkam do nalaado yima ayo bismillah o yihi ha boy sel nalaado yimo kaari o mi nam o bi yaada nana noddinaado o yimi den nana nalaado yimo ya jabu ya jabu sallanta ma juulaado galle maado andaraabe dum do holko hollata en ko waddo gol juulungul juulungu e jamaaji di waddo gol juulungu e jamaaji di sabo odo ko gumdo newna naka jogido gite non jogido gite juula galle mun do juula magazin mun do juula juula nokkuji tan kala do wela abadan kadi ha wa'id ari hen la rasulullah alayhi wasallam o wi min de njulu ngudo ngu wurne ha para mi lundo njulu ngu mi yaha min e warbe min ewa gaben be ganduda be garata notade noddinanu ndu min duppa galleji mabbe ay andube kala do halula kewdi mi nalado hadi dum wadde dum ko ngam won wonbe e galleji di be ganduda njulu ngu waddaaki dumen maana julde e jamaaji di waddaaki dumen wayno rewbe sukaat benen jogi ha e galleji di joni so tawi ko gore mawdi tan kellifaade bole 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 gonno e galleji di rewbe ngala hen sukaabe ngala hen eski waasobe arde notaade noddinaandu e der jama holko be batte be duppete wala a'yadu billah dum non ganden juulu nguudo neddo woppataangu e der jama dum wada yanno den salafus salihin ja neddo o hayyade o wawa o yewa bibbe makko o wi'o yo gorko yo goto daro do goto daro nyaamo goto daro nano a waro tuggo e mabbe be nawo ma haajama ariyanno salafen joodo tobe mbiya kanyum en maana mayde ara imunen kanyum en hol wi'e jiyene woya wi'e kaade an kam hol ko goyata nangam nangam hala namne wi'a ah tay ko njulungu wana dum Allah subhanahu wa ta'ala mi juuli e taggal almami duubi chapande nayi hay takbiratul ihram daɗaani joomun joomun holko hulata hulata koko ganduɗa e golle muɗum na ene andi Allah subhanahu wa ta'ala no wiiriyo jiyaɗo Allah daro ha maana ɓado joomuɗum na kañum anda ɓadima walla ɓadaki ɗum noon ɗum noon Allah subhanahu wa ta'ala se en ƴeewi kadi
ومبي واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخشع. أي واستعينوا بلي ندي معنى منيال بلي سردي منيال أي انجول كدي فويد انجول انجو دي انجو موني أناني دي سوانا تنون كبير بنغندو داكو هل بي الله هل بي الله سبحانه وتعالى كبير تنوني نغندو دا انجول انجو خيفان مؤمنين سوى فاوية ودنغو بنغارت انجول انجو كبير بلتي بنغارت انجول انجو كبير جنجا بيرتد اين اللابي اين كويا أي dan won hulbe Allah be Allah sifi kono mo ganduda ene jodo ene ama arde en julungu jodo ni bom won saaji ha ndara waktu o ndara yawtude wala bom ha yawta rendina wadaramas holo aramas ko woni yetta e juldele de bamde dina salli fana tab tabarko ene golle ala sara ara ye ko golle gonni futur ara ye ko golle gonni potan mi hodde mana gasude liggeyam o tiagal futuro on sa andel so yehi galle loto de fudda mana julde e julde er jawtude fof wala iyad billahi hay gotel hen o julani so wana ngel ganduda ko geje garoje don de wala futuro kam mo yes kono salli fana o ala sara ala waktu kay dabi ma ngatin jobdi ma tampino wadam haysa juli aduno fof awa wa jobdi sabu allah yiko inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta wiide julungu gulati mangu ko ngu farlangu e dow ben gongdin be allah ayi kadi ko dum waktu kadi dottaado kitaban mawquta fay tan kono sujjore wada sako e ndudo lewru mana tasken biya wonde an ala aska ha maulud wala ha ram rajab alay ha hajj en sellata wala ni bom duudo lewrundu gonden mundu korka kado biya wonde an de o sa joni a horata a fadan ha mana lewru hakkunderu fudda anu horoyde en sella abadan wawa sellude tabe on sa den bubul arish wala tabe on sa den aywa a hibidima wala on saanden tabe hankatin a yidi a wawi wadde ala sellata eyi ɗum ɗon noon batten en haqqillaji no feewi waktuji ɗi ko nde yoni nde ko nden juulete ma dama a yejjitaani ma dama a wana ɗaaniɗo sellata gacca ha yawta ɗum ɗo ko yeebade julu ene jiya hen mana fodore bonde mana do Allah wi e der qur'ana allazina hum an salatihim fawailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun fawailun lil musallin bone wodani ben julobe ni Allah wi ben julobe de ga juldele mabbe de eden jeebi dum do jiya ko e yebare julungu julu wana hunde tokserde wone ko ganduda sa yebi dum en wiye bone wodani mama ha ala werle e jenge wala iyaazu billahi jango yawmal qiyamati ngam mari majjum dum non neddo ne foti tinnaade daro anda julungu wana non tan hay waaji andude dum do ko do ni foti ko julete do ko ni foti ko maana ni wala ko o do waktu wala ko dum do woni hen qabla hen wala ko dum do woni hen ba'da hen wala ko ni nalaado juliranno ewa so darima ko ni o fotiranno so mo habbira ko ni so mo sujude ko ni so immima e sujudu ko hakka dum do wara dum do fof yebade wazde andude dum ene nata o do aye kaba eden gandi yimbe wobbe nan ton so be darima e be juula wallahi sirtuma yurtinobe juude be a tawan neddo dari ene juule so tawi wana ka biyaado o do woni koy julde walla o jaggoy koppi makko andata woni koy julde ja joomu ne dari julde ne beltina ene lemo nyaamo e nano o awaba andude woni koy juul o moyen sini bom seeda so joomu dari makam jaggi juude mun ne kam fawi do becce de a soyinima ganda kam o do kam woni koy juul kon non woni koy juul bongu ngu kam o moddinaani juul
sabo wana tan wonde ko jaggowo juude tan woni mo yimbe juule ala en biyani non neddo ne wona abdowo tawe juulu mun feewani tawe juulu mun moccani tawe koko yebi soni juula wonata ko yeccitaade soni juula wonata ko maana ko jewde bangi mun nyaamo en jewo bangi mun nano juulo wonon wiya ko ya jew do ganduda tiinde maande do ma dama ka darido do tiinde maande sujitta do ko don gitimaade puti hadde sa dari sa jodi ma ada tayyo non fedeendu ma jofoddu ndu dillintandu dun fedeenu yo darde ma kaade e mayu ko dum do woni ko wiya on sa anden keba maana aya qur'ana muallawi bada aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un ay malama alladhi ay jojji tigi malama hol malado ben don gomdimbe allah ben don gomdimbe allah tan o haadi don ala o wi ko alladhina hum ben be ganduda fi salatihim injulu mabbe khashi'una ebe koni hulbe allah dum non ko ma siforo hono dani sa natani njulungu kala ko fatiri e gede aduna kala ko en soholirma wad fere dum iwa e bernde ma ha laba ay hay sa wawa ittuduma 100% kam huccit kam e allah subhanahu wa ta'ala do jamireda yo darde ma kat do jamire no jamireda ya wadirirni ko non badirta on sa der kulul allah ara e maada e njulungu tabu nala sallallahu alaihi wa sallam o wi ko sallu kama ra'aytumuni salli njule njiru don kammi de julirani njule njiru don kammi de julirani dum non sa juli ko wanano nelaado sallallahu alaihi wa sallam juliranno ano ene wana sababu njuluma ngu mbasa wonden kuldo allah sabu ko yamirore de doftete taf so yamirore de doftama on sa anden ko dum woni ko wonata sababu kulul allah maana allah fidde dum e bernde ma sabu doftade de ko dum don woni kulul allah dum woni ko allah subhanahu wa ta'ala wi fattaqul waqtaqullah wa yuallimukumullah kulay allah allah subhanahu wa ta'ala baydana mon gandal dum non eden batta len fe njulungu kam se en bi en kal en bawa haldude pure maggu en bawa haldude kadi e sifa maggu en gonata hen kono non maana la'alla waqtuji dum do darso fuddima judde eden jeba non uddidde wa walla dartade yewen yimbe namne so tawi ene hen hono no sifa o julirte walla hono so neddo woppi qabla holno wadata walla sa usti dum do holno batta insha Allah ko fatire njulu kala namnal non garowal jidden ko yobito e njulu he belma en bawu e wa jabade sabu dum ken yamirabe ye den julungu holno Allah wirini hafizu ala salawati was salati alwusta ndene juldele de surtout ma njulu hakkunde rundu nam dum non batten haddaji ne feewi kadi Allah wi ko innal ladhina amanu wa amilu salihati wa aqamus salah ay ben don be ganduda gongdimbe Allah golleji moddi kadi ay be nyibini njulungu firti golleji moddi kala ko bawda wadde so tawi tan njulungu a woppi dum ganda golle de boni ay ma bayna ar-rajul wal kufr ay wala tarku salah ala ko woni hakkunde gorko e kefragal so yama do gorko debbo naati hen mana woppugol njulungu so neddo woppi njulungu tan woni kefer ada juula njulungu ano ka juuldo njulungu ne kadi dañata dakamme maggu ko don do dokkirda ngu no nelaado sallallahu alaihi wa sallam yamrizni sallu kama ra'aytumuni salli juule no njiru don kambe de juulirani insha Allah subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik insha Allah bandiraade njaafo don de dental meden ko nga weli Allah o do hadith kam wajib ma jangemmo de tawno ko kanko woni hadith burda addude ko wayno jokli njulu fof
maana farillaaji di gardi hen eden jiya sohna salimata soone jippo eden biya mo yo munchane seeda hay so ko do hadisi goto jangen dum inshallah nonon biirden ni tan e njoolu ngu kam yaaji jon non en gaddan en huuni tan ko heddi ko inshallah namne men jeewen so on kadi ko kebeten en beydi sorde hadith abi hurayra yo allah wala e makko wi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wi idha qumta satabi a immima ila salati fawdi en njoolu maana annima ala juula wa fa asbighil wudu ya timmin maana ya war salligo o salligo ha moja ha fewa kala hen gotel timmina dum baasa momde tan gasna e jaha lawol maada o yusum mustaqbilil qiblata ay kuccita funnange sellata njula tabe ada tey ada hucciti ko wana funnange so tabi non atayani ada arika bemdo ada ronki andude no badda on saanden ene sellama sa juuliri maana funnange e hirnange tawa tiyani anda njuluma ngune sella don do gasnuda e biyada anda huccitani funnange to tawi non ko e der njulugo ta wiyama do wana funnange on sa anden ala wawi yaccade ngara e funnange kuccita funnange ay jonnon o hebbiti o wi on sa fa kabbir kabbira kabbira summa qara rifti janga ma tayassara ma'aka dum ko newani ma min alqur'ani alqur'ana janga ma tayassara dum ko newani ma ma'ana alqur'ana so tawi ada wa fatiha simore ewa dum don ko fatiha o ngadortoda jewna simore de so tawi awawa fatiha ko simore wotere bawda qul huwallahu walla qul a'udhu birabbin nas walla ko nandi han ko dum jangata o wi sum marka refti dukja tan dalde gaynuda faati e simore ay sum hatta tatma inna ha kubido da e rukubigol gol wana ajaggi koppi tan a acciti wonno wobbe battani jaggo koppi tan a biata hen subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal azim sabna la dabi amma ruku'u fa azimu fihi rabb wonno rukujugol ye en mawninen jomiraa dum woni subhana rabbiyal azim abiyatanun hayla bi tati gaccita koppi sellata summarka summaqra refti janga ala raki'an maana hatta tatma inna raki'an angona kubbi jido rukujugol gol summarfa refti bamtoda hatta ta'tadila ha pota ba iman ada woni darido wana adarima acciti koppi adarima tan kadi jabana ya sujud ala ko ma ndaroda ha pota ha jel sebe place mun o wi summa refti summa sujud refti tujuya ay hatta tatma inna ha kubidoda sajidan ara woni tujiddo summa rafa refti saw awadi dum sa sujudina kadi watta hakkelle wana tide memi leedi tan kada jot a jotto yim ala ko ma tujja ha njanga hen ha kubidoda tan kubidade de woni ko waddi on sa anden nalaado wino sabbihu isma rabbikal a'la o wi wa amma as-sujudu maana nalaado wi faj'aluha fi sujudikum ay bade dum e sujudaji modon do woni subhana rabbiyal a'la don bada dum hakkela bi tati famdi fof dum wona hawri a hibindima on sa anden summa rafa refti bamtoda hatta tatma'inna kadi jododa ha kibinoda jalisan ha kibinoda e jonde de hayso maana biya sub rabbi ghfir li ay tukala bitati on saanden summa sujud refti tujji akadi hatta tatma inna sajidan ha ngona kubindi e sujud o hoko nelaado wi ay dum do joni a wadi sujudaji didi wona hebi darnde ma timmunde nelaado hoko rewni hen o wi ko summa fa'al zalika waddum do fi salatika kulliha waddum do e njuluma ngu fof ha ngu gasa badir hono dani sa wadi di hono dani ay ngudo njulu woni njulu ngo ganduda fewni ayo batten hakle o do hadis ko hadis kim mudo ay hadiseje maana ko fatiri farillaji njulu akhrajahu sab'a wal lafz lil bukhari addi o do hadis jeedido be fof dum woni imam ahmad
بخاري مسلم أبو داود الترمذي نسائي ابن ماجه يعرفك هذه أول حديث الله مكو همودة دام الجول إن شاء الله جزاكم الله أن كل خير لا لي بيبطني جبار جونك ينقشنها تردم إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليك السلام ورحمة الله وبركاته صح نامنا المانغل لو بيدا وند سنت وحبري خلق أدتو جنود أي لن قددون حديث أبو هريرة وي وند نلادو بسوتري منينم إبابم dum do ko mbadata ko sa habbiri hade ma bamtude dane ma mi de yiya don ada de do de jande ko kalata don ko de nelado mi sotiri nanam e babam ya halnam dum ay nelado wi mo ko yo wi allahumma ba'id bayni wa bayna khadaya kama ba'atta baynal mashriq wal maghrib اللهم نقني من خلايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس هذا هذا دوم دو وني كو نلادو وادانو دون سو حبري كو ادتو بوب كو دوم دو تاف دو وني دعاء الاستفتاح دعاء اوديتير دي نيول نيول وحد ما ناد امغو كو ديدو دووجي باتا انا وادي كدي غدوم وجهت وجهي للذي سيغاج مني كي كالا هينغيل يتو اكدي ene mo yene ya sabu nyala do wadi di fof mo inon buri mo yude so tawi Allah hokkima wawde sa wadi ngel do saaji saaji goddi kadi bada gongel ayo namnal immal gal fatiha o biida yo jange hono foti jangirede wallahi fatiha sun jange ene foti moddinede de tawno nalado wi ko njulu alana on mo jangani en fatiha ko wayno biya bismillah dana les sa jangi du'a ul istiftah o ha agasni uzoda biya a'udhu billahi as-sami'il 'alim wa la a'udhu billahi minash shaytanir rajim on sa anden biya bismillah dana les sa bi bismillah dana les bamta dana ma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين دم دو فاتحة الجنة دم كنين بطا باسا ود نو بكتني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين والله اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دم دو الى استي دم نلادو ون سنه مكسو ام جانغا فاتحه كلا ايم او دارتو قال آية الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والله ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أبقني ونسألين بيدا سمارين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نيوني إن شاء الله on sa anjuru manguro kam ahedi jangne de kam jangne de ari wonande timmi ko heddi ko insha Allah kadi balli torda hono no bir denni wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sohna salma so ay bangal debbo so ene juula ala fuko foti yaltude e makko so wana tan newe juude de chammeje juude de e yeso ngo
yo jogo chomchon gol ganduda jurtuto gol ha les ha pele makko de dow mun yetaake sabu wonnamni no de nala sallallahu alaihi wasallam bele en sella debbo julda chomchol gotol o wita chomchon gol ne yurto ha les ha gol sura maana pele makko andini en wonde felo ko e awra jeya elen jiya hande wandira men rewbe hewbe so en njula atawata wobbe en bom hay kolbuli munen en jie wobbe en bom hay korle munen en jie kade wobbe en adija maana e korle juude munen en jie walla ni folum tungi munen en jie dum do yo jomun andu njulani sabu ka jamiraado wonde sada juula an fof ko ya suru an debbo an fof ya juu ya suru so tawi non a wadi hono gude be rewbe men kaddotode joni ala juula il faut yetta kam wutte o yo juude de ngar ha yetto kam maana sammeji juude de kadi bama kawase mbada e koyde de kam sura maana koyde de e pele mum ha kam ara ha korle de kadi wuderde tawe en suri do kawase de wana on sanden ano a bornima chomchol tawe kadi gol wana kadi e padgol ngol won chomchol jaajgol ngol don chomchol a debbo podda juuldude wana daroda ada juula tawe chomchidi en bitti en maana en bittuma en maana en paadi e maada ha maana awra ma hono no terbe ma fof dum dini en yiene en marka dum dum don ko hunde hadaade inshallah dum kam hay ko wana der juul saka der juul inshallah sikima rasul faadi ko dum do wonna amne mar wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh dindi seydi barihin baddo en chellekel basa ala ay haqiqa nalado wi'i non ay o hadith ko hadith mawdo nalado wi'i non wonde ko bi 25 daraja wala bi 27 hono birdani daraja juldo e dental ko dum dañata daraja non fof eden gandi na foto do e asman o dum ne bele korka kaade ko hono non e na am korka en kaali biiden wonde kala golle de neddo gollanno korka en hen duble kono en biyata hono no juulu ngundo nelaar sifori do ni so tawi a wadi dum do e korka ta hoori ko hono dum do kono eden gandi kam nyalawma fof ko balde sappo nyalawma fof e nyalawmaaji korka mo korda way kono a hoori balde sappo sabu ko al hasanatu bi ashri amsalha moƴƴere wootere ko baraji sappo nyalawma ko baraji sappo kisoroɗa noon ha balɗe capantati ɗe timma ɗum woni nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi so neɗɗo hoori balɗe capantati ɗe rewni hen maana sitta sawwal hono lewru ndun ɗon sawwal o way kono a hoori aduna fof so tawi an kala korka koni mbatta way kono an ñalawma ara toon ma hoorani par si ɗum ɗone hawra ñalawmaji hitaade nde fof inchallah sum famina amnallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dindina wona rande hala ko non kalo toujours fergit inchallah ko non ko kabbirali e innira dum kadi darnde kono ko kabbirali inshallah jazakumullahu anna kullu khair jaramun fi wa Allah wallu yalla faabu Allah rokka en faamu diina men tawna nalaa yu ko man yuridillahu bi khairan yufaqihu fi ddin Allah mo yen mo yalla rokka dum ko faamu diina Allah rokka en faamu diina ya arhamar rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bandirado debbo haqiqa ko kalda do ko gede de limtuda de pop ko e gede bidaaji jeya ka en juumi he gila do joomun biida wonde e wadaro so tawi dari matan jeta ko en yaara bange en yaara to en yaara ga wonno wadirta bom torenaaki ala ko dieto on no wajirta bom juuru ngu so renaaki do hay bonorde sabu to golle keewi tan ene waawi bonnude juudu
ay ati ko golle seeda fuqaha en bi ay kono golle hen maana ada dimbo ada dimbo ada dimbo ada dimbo ada dimbo ada yaara nyaama ada yaara nano ada yecito jeccitali yo hore mudun na tan sareena ki so a rumtima tan way kono juluma go boni do dum non batten hakkale walla joomun silmina wana hankatin tappa jungo mun waylita wadani dum nela sallallahu alaihi wasallam wi isaaba ben badu wi ala watan badi yo neddo wi assalamu alaikum wa rahmatullah bange nyaamo e assalamu alaikum wa rahmatullah bange nano walla assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh bange nano assalamu alaikum bange wa rahmatullah bange nano walla assalamu alaikum wa rahmatullah bange nyaamo assalamu alaikum bange ewa nano ey walla assalamu alaikum lawol gotol ey dum do won calminali yo goto mon windani tan ga accirano ey walla jewde ni winda diidi tartina to wadandani dum do fof ko ibtidaaji ma anzalallahu biha min sunnah ala ya pop ngel nelaado wal te an ka demiraado ya nyimti nelaado ma da njul sallu kama ra'aytumuni usalli njulen jiru don kambe juliren ni e wa sa wadi hen ko wanaano nelaado yira e julira an ko ruttina e ma o firti ka jabantaake dum an don ka golludo den don golle non a wiyama jabantaake ala ni ko mudu hulbini yalla faabe yalla walli yalla dambe bitaaji wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh dendi seydi bari haqiqa namnal mangal do ngal wadi important no feewi uddude maana wonande ben juldoobe jama e almami ha juldeede de fungasa maana ko be juulan non rak'atuji di fungasa so heddima uddugol joomun waasa uddidde almami ala ko buri yideede ko uddida e almami o dum on nyalaar sallallahu alaihi wasallam en wayno o juuli jamma o fof dum non no foti wattede hakkunde no feewi inshallah buri moddo ko joomun julde e maana uddida e almami inshallah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين فد انغوات عبو الدين مسلمنا من ناغنا مالا مؤير قالوا نامنا البيمي لدي من كود فام دنغل عند يوكو شفاء بسري فالواي وجود ام درد ام عنده anda ko yidi ha so tawi ko ka famde fune wawi famminde en belma en garti insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh faddin gota gudina en calmina mo nyagana ma Allah subhanahu wa ta'ala majjere bandira debba an namnal ma gal do ko fatiri so mi fami wa julan nodo ko adi geje darti didi wa mbele so tawi omo o korka ari nawafiluji di mbele o woppan dum ala mbiyen ma dama joomun julata ko kanyum tan ene foti wadde so tawi ene wadanno as-salawat ana an-nawafil ar-rawatib naam naam darde gattiteede e nelaadu sallallahu alaihi wasallam duumino e mudunna o wi kadi kala juuldo de naata aljanna sappo e didi dum woni to joni an a addi ko addi nda ara juula geje ala ko sa juuli geje pardon sa juuli geje on saanden mbada darde didi salatu sallallahu alaihi wa sallam wa adori ko sallifana ana bembiya tisbar hadema julde dum darde nay ari riwaya goddo on juldo darde nay ko adinde julata tisbar de ya juri tisbar kadi juri darde nay godde Allah subhanahu wa ta'ala mahna mo gallindir aljanna o do riwaya kadi sabita ari
jonnon ari no biirden darde nay ko adi ara juula tisbar e darde didi tagal tisbar woni darde jeegom ewa futuro tagal futuro sa juuli futuro gayni bada darde didi woni darde jeetati woni darde jeetati sa juuli geeje agasni darde didi woni darde sappo sa hadema julde subaka aka atel fajr batte donde dum ne kadi darde didi woni darde sappo didi dumi do ledo nelado wi Allah subhanahu wa ta'ala mahnamu kalli aljanna e amma non ko biida do joni ko ey julde kam ko wana hunde bonde a siyama hadema fuddude geeje a hebi don tay ko jama garda kam dum ara wawi anniyade nawara aywa e tahiyyat al masjid nawara hen don darde didi ay dum wana hunde bonde ay insha Allah walla aywa ko nandi hen tan don mushkila ala hen ma dama hay so korka aywa neddo no wawi nafulude en don darde kono ko deedo darde de limtuden be joni kam ko deedo gondi nelaado sallallahu alaihi wa sallam dumi e mudun aywa wana korka wana ko wana korka insha Allah ya Allah subhanahu wa ta'ala uridil in thawab ay namnal galdo e gal da fuma to ko gotum ay mbiyan kam hade geje sa juuli geje kam dum kam so tawi ko nelaado sallallahu alaihi wasallam ko wadanno ko ada wawi wadde dum so tawi wana o gayni julde tan ay wa hono e gim maana julno o ari julni on ko wayno joni almani filmini a wadi azkaruji walla almani adi yo mo fada seeda ay wa ana immima don darde den don ada woyi wadde dum tabu nelaado sallallahu alaihi wasallam yuko on juldo de Allah subhanahu wa ta'ala mahana dum galle aljanna deedo jiidani e qiyamul layli manelaado sallallahu alaihi wasallam wadanno o de kam o juula dum en tan insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh e galdo namnal insha Allah ko be biyata salite silame yaaye te dum ko jumre mawnde wonde juulu wana al silamagal wiide ko jikku moddo sabu sa yi neɗɗo ni wiye juulɗo ko ma juula ko ma juula sa juulani a wiyetake juulɗo a wiyetake juulɗo sa mayino kadi a juuletake sabu nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam ma bayna arrajuli wal kufri tarku sala fa man taraka faqad kafara hakkudere neɗɗo hakkundere gorko walla bawɗo wonde foof ma dama ka neɗɗo hakkundere maɗa e l'islam wonde julɗo ko julde nde so a acci julu ngu a hefodiri sa mayi a juletake so neɗɗo wi'i wonde ewa salite silame yaye amba fo a tigima ko ala dun ko qur'ana kono inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mbiyen joomum so tawi njuulu wana l'islam woni l'islam ko jikkuji moƴƴi Allah noon wii e nder qur'ana no wiide njuulu ngu inna salata tanha njuulu ene momta ene haɗa a ga pankare jikkuji bonɗi ɗi njuulu ngu on juulowo ngu ittuma hen ha laaɓa to kay lelaaɓi ne wi ceer oɗo jawab tan yoni jon noon neɗɗo yo eto faamde ko qur'ana haalata cikku moƴƴo wawa ɓurde njuulu safo nde tawno njuulu koko yamira yo waɗe mi cikku ma taw neɗɗo heɓata jogade jikku moƴƴo ko jabde yamirore jomiraɗo safo jomiraɗo yamirma ko ya juul njuulu ngu o yamirma ngu sa woppingu beele an aɗa wiye ka jiɗɗo aɗa jogui jikku moƴƴo hono mbirteɗa aɗa jogui jikku moƴƴo an a salima konngol jomiraɗo subahanahu wa ta'ala jogiiɗo jikku moƴƴo ene salo konngol jomiraɗo subahanahu wa ta'ala ene hoyna konngol jomiraɗo subahanahu wa ta'ala ene famɗina ɗum ene lettina ɗum
ko waynu njulu ganduda ko ruknun min arkanil islam ko jogde e jogde l'islam joydi sa limti arnurdu dimurdu wonata ko kanyum so heddo wi no hoyna dum ne famina dum ne lesina dum en wi ene adde goddum ne fawa e do dum don foto yahata wa wa yaa insha Allah jazakum Allah anna kullu khair sikma taw fama kad arte ay insha Allah soxna salmata so en kedima labitin gol mada namnal ngal ya Allah yobe modjer mi fawti jungam non e do numero makko kanko bandirado debbo elle ko kanko wonnode dan sogon e wonde so tawi ayi ha wa ajuli a uddi matalan ajulde imam shafa'a yusr joni mbele ene sallama caggal dum gujja darde jamma naam ene sallama gujja darde jamma hono no biiroten ni woni ko sallantama tan ko wattude witr sallantama la la witrani na la rifi leydi witruji didi ngala e jamma ko witr goto tan sa wadi goto on ewa sallata mbada goto on ala wawi wadde goto on gadi witru o arwande jamma masalan ada huli ano taleli ma finata njula ko njulata fof ngudda Allah wadi newnani mama immi ma der kum Allah newnani mama immi ma jamma he naam ada way judde dar sa juli dar e non on sa den den toda wata wadde witru goddo witru mom bandoda addi gadi do tan en yona insha Allah wallahu ta'ala a'la wa a'lam صلى الله وسلم على نبيه الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته